Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe a yaw Pindi TV bisimilla moon e ruɓindu jayndeli moɗon weltare min dañ tawi kala saaha huccidde e moon noon kadi min dañiri weltare huccidde e moon e oɗo subaka alarba hannde ko yiɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e ƴettode serenɓe men jettaka e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof oɗo mboro sawo hollude en caggal kono kadi jaam dumoye aduna o foof oɗo saaha noon ina anda yete ha toon to dara halayɓe gammu nana parane ɗum ɗon noon ko wiide tan yo Allah yettinanen e dow jaam kala ko ganduɗa woni liggeyaji paaɗi hen yo Allah wemnanen e kala ɗo ganduɗa jamma jibinande omo ganduɗa kanko nelaɗo sallallah alayhi wa sallam nana parane toon ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ne jeeya ko ɓuuri tengtude oɗo subaka hande cifodiral hakkude Sénégal e Riyad ɗum noon fayi tan koye autoroute Tivaouane Saint-Louis ha joni caggal ɗum to banggal dawrugol to konngudi walla mbiyen tan Ousmane Sonko haala mum haalama toon to diwan mo Ziguinchor ko tolne 150 yimɓe fotɓe yaade chômage nane nder jayndeli ɗi ha tengti accident musɗo walla accident ji baɗɗi e nder leydi meɗen ha tolne yimɓe 16 mo mbasi pittali mumen e ñalawma goto hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe joni wonta sallahu lamɗo noon tigui gudditirane jayde gendiri le soleil noon ari tan hakkude Riyad woni Arabie Saoudite e Sénégal kamɓe noon to banggal yette gartam to kamɓe Arabie Saoudite ɓe nanna kopareji kewɗe faade tan e ko fayi ɗum ko ganduɗa kañum woni autoroute mo tan Tivaouane ummade Tivaouane faade toon to ganduɗa kañum woni Saint-Louis to yete ɗum ɗon noon ko rewnude tan e Sara plage walla mbiyen VDN prolongé o ko kañum tigui oɗon ligguey jogori yettinede ha joni usine de dessalement ɓe mbiyete woni usine goɗɗo poddo darne ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ngal cifodiral ne waɗi ɗum ɗon ne tan ko ɓoyani seeɗa ma darne ɗo e nder leydi meɗen Sénégal garene jayde 24 heures e konngudi Mamadou Lamine Diallo ɓe mbi Mamadou Lamine Diallo kay yani dow Macky président Macky Sall yimɓe muɗum saabu o wi tan ko kanko Mamadou Lamine Diallo kanko gardiɗo leydi ndi ala ko wawi e tan jippinde prix ji ɗi oɗo saaha saabu yete kala ko waɗano gila hitande 2012 wona ɗo joni ɗo aduna o musiɗo waɗete ha joni tan o ruttiti e tan wiide Amadou Ba Amadou Hott kamɓe noon tan ɓuuri tampinde askano saabu kamɓe liɓi tan entreprise aji kewɗi ɗi ganduɗa yete yimɓeɓe ina dillanno hen ko ɗum tigui ɓuuri ɓeydude caɗele e nder leydi meɗen ɓe mbi Moussa Dadis Camara noon toon to diwan mo ganduɗa ko kañum woni to Guinée to o nannama e dumbirdu garene li quotidien kañum ari tan e ko fayete de mesure aji ƴettadi faade e ɗum ko ganduɗa kañum woni cogguli musɗi ɗi ɓe mbi ɗo e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati gardiɗo leydi ndi kay ina yiiɗi prix ji ɗi jippo beele ɗum ne wawi wonde ɗo joni ɗum woni namdal ngal ɓe mbi Moussa Dadis Camara ɗo joni kay nannama e nder dumbirdu caggal nde ganduɗa ɗo joni ɓooyani procès makko ina fonno arde ɓe mbi ko tolne milliard uji 53 ko ɗum tan e kopareje dollar ɗum Arabie Saoudite fawe tabal ngal ngam tan oɗo autoroute wawa yettade toon to diwan mo Saint-Louis garene alerte noon ari tan wi ko gardiɗo leydi président Macky Sall nani fada toon to diwan mo Bamako ɗum noon koye gasirde semaine o wonata sallahu lamɗo jaabi ɓe mbi noon ko mission impossible tigui ɓe mbawi innirde ɗum saabi ɗum ko dossier mo 49 mo ɗi ganduɗa yete ko soldeteɓe ivoirien ji nangaɓe toon to Mali ɗum woni kay ko jogori wondi koyɗe makko toon to diwan mo Mali garene jayde l'observateur noon kamɓe ɓe mbi tan ko ɗo joni tali o kay waɗi ko tolne 19 yimɓe wasɓe pittali mumen e ñalawma goto ɗum noon woni ko ganduɗa hulɓinima ɓe mbi kay rapport kolliɗo darde rewɓe ɓe ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi ko kay kamɓe rewɓe ɓe ko yimɓe ɓe ganduɗa ko daraniɓe banggal économie saabu kay ƴewtidama to banggal gartam kamɓe rewɓe ɓe ɗon ɓe nannay ko tolni kopareje milliard uji ujunnaje ɗiɗi milliard e 1.681 milliard e kopareje meɗen ɗi ganduɗa ete ene naata ɗo e nder leydi meɗen Sénégal te kamɓe rewɓe ɓe darani ɗum e tan entreprenariat
entrepreneuriat mo be leadership mo be e ko way non ngaren ha joni oɗo ɓiɗɗo debbo kay mo ganda ko biyaɗo ko victime mo California Sall kanko oɗo kay mo biyeteɗo yette kanko oɗo ɓiɗɗo debbo biyeteɗo Aïda Thiaré Diaw kanko noon ɓe mbi tan examen ji holliti tigi ko kanko hay so tawi o waɗama violenté o yanani e dow mo Californie yanani e dow makko walla mbiyen heɓanimo saabu yete ha joni amo wonde mbomago makko kanko cukalel dewel ngel ɗon ɓe mbi noon ɗo joni ɓe garti kay e tan kanko ɗo rewi ha tan ɗo jangde makko boniri e ko way noon ɗum ɗon fo nane nder jayde nde eɗen ganda kañum woni jayde l'observateur garene jayde quotidien le quotidien kañum noon ari tan ko wiide jackpot mo douane fawi juuɗe muɗum douane noon ko douane mo Rosso oɗon diwan mo Rosso noon ko tan koppareje walla mbiyen ko fayi tan e ko kayitaji ɗi ndewani lawol ɗiɗon kayitaji ɗi ndewani lawol noon woni devise Mauritanie ɗi ganda ete rewna kay lawol ina tolni noon e milliard e goto milliard piccal ɗiɗi ɗi ganduɗa yette ko koppareje ɗeɓe tetti e ɓeɗo kay ina ƴettuno lawol gam faade toon to diwan mo Mauritanie woɗɓe ɓe ganduɗa kay ɗo joni ina jogori tan dampede ko toon to diwan mo Tchad to yete ɓe mbi yete ɓe abre isen abre yanno e dow mumen addani ɗumen caɗele kay aɓe jogori dampede ɗum ne tolne ko milliard uji sappo ɗiɓe poti tottede garene jayde les échos ari tan e rapport médical mo kalannoɗen joni faade affaire Californie e Adja Thiaré Diaw ɗum ɗon noon ɓe mbi tan rapport médical o kay itti fawi to viol mo ganduɗa ina innirteno hen saabu holliti ko mbomago makko nan ɗon ha joni garen ha joni tan e banggal Aliou Cissé kanko Aliou Cissé noon suuti konngudi gam wiide tan kanko kay ɗo joni o natti ɗanade kono natti ñamde hawa harde walla o yara o ɗomdita en tant que ko ganda ko kañum fayi tan e coupe du monde o yettaki ha ɓenna garene jayde tribune ɓe mbi noon yimɓe 16 mo wasfi pittali mumen hakkude Bandia e Koussanar ɗo e nder leydi meɗen woni ko ganda muusi saabu yete ɓe mbi tan ko ɗum ɗon ene foti ummanede ɓe mbi kay ko yimɓe jeenoyo masi pittali mumen e tan joyo dañɓe blessé ji ɗum ko Sinthiou Malem toon to diwan mo Tambacounda ɓe mbi jeegomo kadi toon to diwan mo Bandia to Mbour kamɓene oɗon accident yimɓe jeeɗiɗo mbasi hen pittali mumen ha joni tan ɓe gari e ko fayi ɓe mbi ko dil tigui woni hakkude poste uji tan fodɓe wonde directeur walla e banggal to banggal budget o e toon to aéroport ɗo e diwan mo Dakar ha joni ɓe gaari Ousmane Sonko kamɓe tribune ɓe mbi tan Ousmane Sonko kay o mawo darnu liggeyaji wone yimɓe ko tolni temedere capannayyo jeeyo jogorɓe yaade chômage mana jogorɓe riwede toon to Ziguinchor to yete liggotonoɓe mairie ɓe garene jayde libération ɓe mbi kay suspect goɗɗo walla goɗɗo mo ganda ko jopaɗo peɗeli faade tan e mayde oɗo ɓiɗɗo debbo biyeteɗo Nafissatou Diédhiou kanko noon ɓe mbino ko bartiɗo kono nde autopsie o yalti nde holliti tigui ko kanko oɗo ɓiɗɗo debbo wartaki kono kay mataw fittandu makko koko yoɓa ɗum ɗon goɗɗo mo ganda ko kay wonno koddiɗo joom galle makko sehil muɗum kañum ne fawama juuɗe goɗɗo kay basɗo fittandu muɗum to immeuble keɓe woni Gassane Thie kanko noon ɓe mbi tan ko pelluɗo hoore makko o fi kural ko piɗo hoore makko kural o wasi fittandu makko garen ha joni jayde stade coftal ɓalli ari tan e banggue hakkude Sénégal e Qatar ɓe mbi noon ina dañi ko Sénégal foti ƴewtade e banggal équipe muɗum e ko foti tan waylude e sukaɓe ɓe ha mbawa so yeehi toon to ganduɗa kañum woni to Qatar to mbawa yette mbawa hebde ko yiiɗa ko ɗum noon fawi koye juuɗe Aliou Cissé ha joni kankone woni jabowol makko e ngal banggal tan ko wiide o natti ɗanade kay saabu yete amoni ɗo joni ƴewtade e tan seggude
équipe moko holno watta hawa daña équipe dariɗo garene jaynde suñu lamb kañum tigi uddata roɓindu jayndeli meɗen oɗo subaka garen noon e Boy Niang 2 ɓe mbi ko kañum woni favori cuutude konguɗi muɗum woni Rock mballa ɗum noon ko tan hanki o suuti ɗiɗon konguɗi wiide mo ko tan hakkunde Boy Niang 2 e Balla Gaye ko woni favori o ko tan Boy Niang te noon kanko Balla Gaye yo reno wiide amo haɓa e oɗo suka saabu mo wawi dañde hen ko bettimo ɓe gari ha joni tan hanki Papa Sow e Siteu ponno huccodirde kono ngal kuccodiral koko woppita ɗum noon CNG arti holko saabi ɓe goppiti kuccodiral ngal ɗon dañani hanki ɗum wonno ko ɓurno tengtude e jaydel ndi joni gudditen hello wonko noon tigi hettiyankoɓe yiɓen ko ɓayaw Pindi TV ɗum noon en mbatta sona haalde ko ganduɗa ete jayndeli kewɗi garti hen woni accident ji musɗi kalaɗi faade tan e nder leydi meɗen saabu ñalawma goto ko tolne yimɓe 16 mbasa pittali mumen e accident ji ina foti ƴewteɗo no fewi so tawi koto banggal otoji to ƴewte otoji ɗi ganduɗa natti wawde dogde ƴette mesure aji fawe dow mumen ha ko wayni natta dañde walla ko wayni usso e nder leydi meɗen saabu ɓurti oɗo saaha ndu yirte accident ji musɗi ina mbaɗa yimɓe ne mbasa hen pittali mumen tawa ko banggal otoji walla banggal ngal ganduɗa yete koko wiyete yete neɗɗo e wasde dañde needi hoore muɗum walla wadde ko wela e dow tali o walla saaha wiide oɗo oto wirtotako mi walla so wirtima mami wat feere mi wirto ɗum ada e dow tali o wayno wona yimɓe ɓe jolni e otoji ɗi hay so tawi hande ko beye baali neɗɗo nanni e nder oto ina foti rende pittali mumen saka noon e fittandu innama ade yimɓeɓe ne poti artide hakkille mumen e dow taliji ɗi ƴewto ko mbatta ko ganduɗa yete ina wawi addude jeeya rento ɗum wona e nder oto mu ina dogna jogo téléphone ina haala WhatsApp nana ƴeewa photoje nana ƴeewa statut ji nana ƴeewa goɗɗum nana yewta teneɗo yewtere ne wawi nawde ɗum ɗo ganduɗa yete hande ina yejjitani jogui ko dognata ko oto ɗum ɗon yimɓeɓe ne posi woppidde hen hakkillaji saabu hande aɗa wawi jogade téléphone maɗa téléphone sama ɗo ƴukkotoɗa aɗa hocca ɗum eɗo ƴukkittoɗa ɗo tawata ko jeeya waɗi ɗo ganduɗa aɗa ƴukki aɗa ƴeewa message walla aɗa ƴeewa no mbatta ha mbaɗa envoyé message hakkude ɗon tan jeeya ne wawi dañde ɗon saabu accident ji koye fraction de seconde aji dañata ko ganduɗa ina yaawi jawgol ganduɗa hay goto wawa andude no so accident ne waɗa yo Allah dandu en hen no yawirta ni eno arirta ni saabu oto sena doga koye minute aji seconde ji ko way noon dañata wadde noon yo yimɓeɓe mbattu hen hakkillaji ganda ko innama ade en jolne otoji ɗi reena fittandu mumen reena fittandu ɓe ganda ko kamɓe jolni e otoji ɗi saabu sa jolni neɗɗo e oto ma ko an woni responsable fittandu muɗum woni koye juuɗe ma yo yimɓeɓe mbattu hen haqqillaji no fewi yo Allah ɓeydan en sutura e jaam hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV koye ɗi konngudi guddeten ruɓɓindu jayndeli meɗen tottude won addi janggo so Allahu lamɗo jaabi bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗon en banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat